ça fait l'occasion hammadi fotide advice Allah watta ko hanani koni Allah suula ko jole billahi wallahi j'espère que advice adani kam min hammadi kam ay mo yani dum nani dum quoi eyyi non min advice kay mi anda hammadi hol gondo hammadi ko holi on susi wiide anda hammadi wona onon rappeur uji onon mbiyoɗon jogui ennemi ji taw ko onon goni ennemi ji yimɓeɓe min anda kam non an kay mi andam an kay vraiment haalde gon heftinanima o wona anda kam hande kam so Allah jaaɓi ma andam faami ma andam ɗo e hojomaji debbi mintaji seeɗa ma andam so Allah jaaɓi no mbiɗa an ka holi on mais mbiɗa an ka holi on aussi holko cohluɗa ɗo min kay jaran kan namde holmin ni ma andam joni ma andam joni sono ɓenni mbaɗa namdoma alhaali album ma o no woori alhaali album no ma ar inchallah ma ar eyyi ma taw rek a heppu rek non ma ar kay min kay mbaɗani ma ar min kay ɗum wona kumbam woni kumbam kay mande o arata jimmi ko lerana ham quoi ko hammadi woni ɗo kala ko namdi il faut heɓen information lerɗo kalna ham mande o arata e holno way holno sifori faami o an aɗa laaɓade mima ma ar rek ma ar min wonanimi album tan ko hoccude kuɗol ene winda mais ko heddi ko woni heɓɓe hen an heedi en yiwa heydani hen so Allah jaaɓiɗi hande a haalna kamen ko leeri haalna kamen ko leeri malla hande maya ɗo en eyyi gueɗe tati namdormani ha fayamma 4 jaboɗa kamɗe ko yawi ko yacci te kadi ko force aɗa dolden gueɗe non hammadi an aɗa heewi dole min de gomɗam mbo jogui haaji mi sohlani andude holɗen gueɗe ko pamiya quoi wallahi anda ko hammadi heewi dole bo ni no wayi wona mi winama andam ɗo e hojomaji a haalani indam a wiyani hammadi anda ko kemi dole bo ni fadam taw ami haala question ngajam ɗi poɗɗuɗa wiide aɗa yaha malla aɗa hollo ƴeeƴa fadam hammadi kay ma yimo yiyani ɗum nani ɗum mi yii nedde brems mosbi kañum oɗa haalda e mum furti dogi ha joni mi sowa yurdam mo rew mo guuti mi yima ano an kay so Allah jaaɓi hande en cartara ɗo en eyyi question ngaji ɗen ko holɗum goho kalnama soji alboɗi nder poti 2 kalnama mande o yaltata 3 jaaɗon galle mon kolla kam hen mala ɗum fof jarani ni jimmana kam ɗo songor tan taw koye album e kadi jeeya yo yaw kadi a saggata non hammadi a famani alhaali album o mi haalnima kañum to jeyataɗo kala hunde mi jogui keɗɗo ɗon quoi min noon mbimami kemire koye bindol a faami banggue keddiɗi kala nokku en jogui keɗɗo ɗon eyyi kañum ko noon sifori wona tan ko album min yimi ɗum tan foof ko min jeeyi non affaire o wona noon yaari quoi sa faami eyyi kañum ko étape par étape kala étape en jogui kettuɗo ɗon quoi kañum ko ɗon tan woni liggey mum non min mi waƴaka ɗum min kay ko mbimami ko a haalnata kam ɗum tan malla so wona ɗum buuɓi jarɗo ƴiƴamma joni eyyi a faami malla kam ɓowɗi jar ƴiƴamma joni kam ko jamma ko ɓowɗi jarata ɗo ƴiƴamma jabum wona mono alta e ma an daremi tan aɗa moosa jabum kalabmami ko woto moos ala ko moosata advice jabum so ɗiɗi jaam ko waɗma jaam advice jabum so ɗiɗi jaam pama kam tan wasde jabade ɗum pama ɗum dandarama ɗo de o ko hammadi woni ɗo eyyi ɗum dandarama ko mbimami ko a waɗat ɗum tan jaaha hande dogdu ala ñanden mosbi dogin an kam haysa dogiɗo awa daddin an jabuma ko an keeɗima jabumi ɗo a jaburum de ɗo a jaburum par force an kawane ɗiɗi bone de min mi haalnima programme o no sifori
ko non yaari ala ko mbawmi hen ko namdiɗa kam go ɗum ɗon wona e juuɗam woni so tawi woni hen koye juuɗam ɗum ɗon wona hunde wonde caɗele quoi mais wona e juuɗam woni joni noon ko mbawmi hen hunde nde ala e juuɗam mi wawata rokkudem nde ɗum hunde la jenna rasa programme ma hun ko mbiyam ko a haala ɗum tan eyyi ko mbiyam ko ɗum kay saabi par force kay mbiyam hanki jambo ɗo yetti oɗo fi neɗɗo corché goto ari no horfini oɗo enni ko an oɗo corché ko ala jogori wonde mi labtina e jomum kono kam ko veluji wonno mboɗo enni ko an foti wonde quoi aɗa fas wortardinam ɗo min ko an panmi woto ñamɗo ero wortardinam ko mbimami ko waɗ ɗum tan boy joni ko ni mbatten quoi fammi aɗa andi aduna ko masalaha so aduna heɓɓi koyngal a heɓɓat koyngal wodo domaine mo gonɗa ɓenni quoi haraɗe mbaɗen ni gara jaaden gallamen mi teddenma toon ala probléme jaaden studio om to fami après par exemple ma yimbam ɓe après mi holluma joga e gueɗe quoi ganda so tawi a faami non min jaɓantama ɗum ko mbira ɗo mi atta e hoore hammadi eyyi ko Allah o natiri nduɗo nofuru heltiri ga min mi famantama ɗum de ko mbimami ko kay a waɗat ɗum tan jehen so wona ɗum ko boni waɗa ɗo hen